jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni Nouakchott lamorde Mauritanie kono waktu yoni ɗo e Dakar lamorde Sénégal. Ahmadou Barouba. aljuma nogas e jeenayi lewru jeetati ɓuuri hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde jamala wale mon bisimilla mon e ley kabaruji ɗi toɓɓe mawɗe hande oɗo subaka labɗo laɓaɗo to Mauritanie laana iwrunoka leydi Gambia jolnuka fodde yimɓe temetere capanɗe tati yuwi namin yoolima ko ɓuuri yimɓe capannayyo maayi capanɗe woɓɓe majji jiitaka tafon ko ɗum woni limore sakkitinde heɓede o jaaye waɗi ko jamma alarba faltiɗo yimɓe sappo e jeeɗiɗo cowama na mbiyen fabama ma en gartu en yaɗude nultodiraɗo men Nouakchott hono Oumar El Thiam. Wagner ko torlaji ɓuuri waɗude e nder wertago Mali wona ko nguɗi am ko tefore nde fedde nde wona laamiyankore wiyetede centre waɗi ngol cimtol nde tefore yaltinama alarba faltiɗo fandare Wagner e wiide mabɓe wonno ko heɓtude ngaluji o girɗi leydi ndi sembinde kuliyanka ko ustude doole kono koɓe fama ma en keɗo goto e mabɓe. Russie waɗi janguji misilaji e nder saare Kiev jamma alarba feyi alkamisa hanki ko ina tolno e yimɓe nogas go maayi hen e nder ɓen sukaɓe nde bonande noon Ukraine e dowlaji tedduɗe Amérique jiiri ɗum ko bonnude diplomatie walla koyɗe jaam ɗe Donald Trump woni e waɗude gam no haare nde dartoro hakkude Ukraine e Russie tedduɓe. Bisimilla moon. On calminama on juurama on jettama bisimilla moon e ley kabaruji ɗi ko ɓuuri yimɓe capanɗe nayyo maayi capanɗe woɓɓe majji e ndiyam koto leydi Mauritanie waɗi ko ɗum woni limore sakkitinde e yoolaru laana ko waɗi jamma alarba e nder maayo Mauritanie ko laana jolnunoka ko ɓadi yimɓe temedere capanɗe tato yuwi na mbiyen yooli saabi mayde ɓen yimɓe foof renoɓe maaje cowi na mbiyen faabima yimɓe sappo e jeeɗiɗo ɓe foof ko worɓe. Oumar El Thiam. ko sappo e jeeɗiɗi neɗɗo tan keeɓi daddi e nduɗo yo layru laana kamɓe kala koɓe worɓe Sénégal naaɓe sappo e goho e Gambie naaɓe jeegomo dadiriɓe e lumbade ko ɓuuri waktu goto ha tongore dande maayo kaɗe to ɗum ko caggal nde laana mabɓe yuwi sanga waktuji sappo e goho jamma hedde capanɗe jeetati kilométre Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie koye ballal orgal renoɓe maaje kaɗɗe Mauritanie ɓe jiita e wiide ɓeɗo daɗɓe noon ken tolno e temedere capanɗe jeegom neɗɗo gonno e kaɗon laana juuka ummiɓe Gambie ken wona balɗe jeegom ha motoru mabɓe paani saraji ngore dande maayo kaɗɗe Mauritanie e ballal jokkodiri e téléphone laana goɗka Mauritanie nelda gam fabadeɓe kono kadi kan laana ni wattidi ko pande nde yettinoɓe kulol e owre ɓeydaniɓe hanki alkamisa noon capanɗe nayyi e jeenayyi neɗɗo gawama jiitama ina maayi fawade e vidéo noon jirlotoɗo oɗo sahani e leleti rendo ɗi kana wona capanɗe ɓandu neɗɗo gueec wokkite ɗum yogueɓe en Sénégal naaɓe daɗani e ndeɗon mayde seftinde guila e lewru jeego ɓuuru kana wona temedde jeetati e sappo ɗiɗi neɗɗo paabama e nder diƴƴe Mauritanie jaabulɓe en ɗanniyankoɓe noon ko gotol ko dogde basal ngakkede golle walla ngakkede kuccam. Oumar El Thiam, Nouakchott, RFI.